Muhammad boobu joni a leetina hen ɗo yaafo. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Jasiyati aya on unsur tangol ande yaw aya 14 aya 14 fuɗɗoto ɗen qul lilladina amanu miya ɗum ɗon donc ko hanke fuɗɗi ɗen gol waylti ɓawa ɗerol e gonɗum السلام عليكم. قل للذين آمنوا طيب فوي ande den gaddu manade waden doa bismillah fermé ha e tenen nyande jeeni juldan ma tenen nyande sappo e nay juldan goɗɗum ko tawoyde o parce que ara sittu sawal no anda lannade yon ko tawoyde o hen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله ولي الصالحين عدو للظالمين وصلى الله وسلم على من لا نبي بعد يتي الله تبارك وتعالى عنده أن كان لا نميد محمد صلى الله عليه وسلم على دالي دالا نلادو انفونات دندون ودالي قل ويان للذين آمنوا ونن بيدو غمديمبه يتو بيدو غمديمبه قل ويان للذين آمنوا ونن بيدو غمديمبه يغفروا يوبي يافو يوبي منيانو يوبي باردونان للذين ونن بلا يرجون توبة تجاكي أيام الله هاورو يقول إن يلادي الله دين ليجزي في يوبي دوما يمبي بما كانوا سبقوا بلاتي كون يكسبون بفقدو كون صفة دي آية جدو فوق ممتاد kala ka wi ɗon yiɗon windike ye yaafo heferɓe ɓe yen pardonnanɓe yo en tertoɓe yo en durnoɓe yo en muññoɓe ɗum ɗo muntirama aya goto filli naɗo ka suratul tawba e ka suratul munafiqun ya e suratul tahrim ya ayuha nabi jahidil kuffara wal munafiqin waghluz alayhim wa ma'wahum jahannama bisa masir hakkunde men e heferɓe ɓe accangolɓe ala han kadi si ɓe wi bis dans les conditions normales ko yen wiwɓe mor si ɓe eɓɓiɓe mulay dina tan ko yen munuɓe ɓe effacé ka leydi naneɓe ala kono hari on sayde taw noon julɓe ɓe koɓe minorité ɓe wonali majorité allah wi ɓe maɗɗini julɓe ɓen ɓe maɗɗo mi accani on mi yaafiki on mi jertiki on min na en goɗɗum tewtotako on hari on say ko ni ko ɗum woni ɓuliyeto lilladina amanu wonande gomɗinɓe sahabaɓe ma ɗimmoɓe ma heɗitiɓen kamɓe yahfiru yoɓe yaafo yoɓe terto lilladina wonande ɓe la yarjuna tawɓe tijjaki ayyamallahi hawroygol e ñalaɗi allah ɗe ko boni on ko kefeero julɗo ino tanƴini ha no felliti déjà hawroye allah liyajisiya fiyo yoɓe gawmon yiɓe bima kanu saabu konko ɓe laati yaksibuna ɓe faggito man amila salihan kala golluɗo gollal moƴƴal fali nafsihi ko hoore makko o gollani wallahi wa man asaa kala bonnuɗo ko o bonni kon kadi fa alayha yamta e hoore makko ɗum so waɗi ñande goo woɓɓe tawi saydna ali tawi woɓɓe no waccamo aliya no moƴƴi aliya no keddi aliya no okka aliya no itta sadaka saydna aliya jaabiɓe min ha hande mi moƴƴaki e goɗɗo min ha hande mi bonaki e goɗɗo en amiril muminin ɗon on falji seeɗa ko goɗɗo boni wo no woodi ɓe o moƴƴimo ko goɗɗo moƴƴi wo kadi haray no woodi ɓe o bonimo o jaabiɓe par ce que kon ɗum waɗi mi wi ɗum ko ɓa kala komi boni e goɗɗo koye hoore a yankata kala komi moƴƴi e hoore goɗɗo ko hoore an ko ɗum woni kamɓe ko ɗum waɗi si ɓe faami alquran si ɓe ƴetti sakul maaro si ɓe windima hajju si ɓe windima umra si ɓe darni suudu ɓe jonnima saabi jeɗen haray ko ɓe fiɓi na an ɓe waɗani ko hoore ma ko ɗum waɗi si ɓe yaway moƴƴiriji ɗi
parce que ko on chance ɗon ɓe nabi enen gonɗum waɗi sen hawto moƴƴireji ɗi ko ɓa kala mo moƴƴiɗa mo rayɗa jaaɓi ko kanko moƴƴiɗa e mum awa man amila salihan kala golluɗo ko moƴƴi fali nafsihi ko nande hoore makko o gollani wa man asa kala bonnuɗo fa alayha yanta e hoore makko thumma ila rabbikum refti ko faade ka joomi mon mar turjauna woni ko ruttete ɗon ɗum fof o yoɓita moƴƴinɗon ko moƴƴi o yoɓita bonnuɗon kadi ko bonni ولقد آتينا بني إسرائيل قم دي ميوكي بني إسرائيل الكتاب دفترن والحكم يفهمهم والنبوة أن باكم قرب دودو دبن كو بني إسرائيل ياتي ورزقناهم من أرزق من الطيبات إمر دلا ودي دغيدي وفضلناهم من قرنبه على العالمين إذو تغيكو ويندر مابه ونادي الله قرنبه هوري تغوري دفو أبدا الله قرنبه هوري تغيكو ويندر مابه بني إسرائيل وآتيناهم من أكب بينات فانكن يجي من الأمر إمر في أكوجي فما اختلفوا بلوت نيرانو بونو هونde wotere be tamondiri be lurrano illa min ba'di ma ja'ahum sona bawo arde be al ilmu gandangal onon gandal fandangal yani bi itatun nabi sallallahu alaihi wasallam nele gon nelado dum woni gandangal be anduno dum wada aka dum don waduno be senniti wobbe jabbi wobbe yeddi wobbe ko d'accord wobbe wina d'accord ay bagayan ka bewre tum bayna makko deji mabbe sino be fop ibe andi nelado ko gonga nelado ko nabi muntazor wanna bajo habado ibe andi dum kono ka bewre ka ganyanande hakkundeji mabbe be sali inna rabbaka andu non jomma yaqdi o nyaawo e baynom hakkundeji mabbe yawmal qiyamati nyalande dargal fi ma kanu fi gon ko be laati fi mudum yakhtalifuna e lutondira jabo be nelado ko nelado wono Abdullah ibn Salam wono Najasi wono non Salman al-Farisi be do fo jabi nelado ko nelado kumbe lude be jabi nelado nan nelado jonno babe lutondiri Allah tabaraka taala dal nyaawe hakkundeji mabbe nyalande dargal summa ja'alnaka riftimen wadima am Muhammad summa ja'alnaka riftimen wadima am ibnu adam jeyado e mofte Muhammad ala shariatin e hore sharia e hore constitution Allah tabaraka taala wadi e hore constitution on constitution non mo Allah wadi mu o wi en jomba e hana si hobbe gono ara do e jibugol constitution inna kanyum moderi dum wonde manna joni koy goto jombu goto Allah wadi en e hore sharia goddo wata wiide ora e wada en sharia ko contraire dum do min al amri mo de fiya keden fop Allah wadi may hore sharia fatabiha jokon non sharia jokon wata tew ko goddo go wawlata wala tatabi wata joko hawa alladhina ko wala tabela ya alamuna tawbe anda ko nafata dum tawbe ben anda ko nafata dum ko no jeya ko wala tabe wata debbo teddine ay wata gorko jombu dido ay go gorko e debbo fotu be wona égalité ay yo ibnu adama e nyaari dum fotu duruwa ibnu adama e bariru ndu yo yaw oto goto jodo oto goto nyaamide yasiti wutu jodo jullere wotere ay adamuna yaani be anda ta tewto faale ben on ka unoto si putte sembi ke nyebbe jawi de anda ko derim ya de maraka derim do ko nyebbe di mataka hore medde to putte ka der ledi kanyuri ma ta tewto bes ay innahum nabe lan yughnu benafatabe dun canka imada min Allah murde Allah shay'in hayyun c'est-à-dire sa tewtike do sa derfi ha ajoki sayaji mabbe din si Allah wadu yima rebebe benafoita maka Allah mo be aran soita maka Allah be darota ko ben Allah accamu parce que ko min nelimo accamu ko min yagirimo ko min ukkimo imo Allah tabaraka taala o avertisi wota jokku belede mabbe den innahum no kambe lan yughnu benafoita be dun canka imada min Allah murde Allah shay'an hayyun bisumi min alikam wa inna zalimina ande no donyobe baadu yo gay hande awliya o ba ko welti be yo kambe to maani weldu enen wota hunde wondo e mabbe wallahu waliyul muttaqin Allah kadi ko kanko ni gido hudo be Allah be hudo be Allah hada awande do alquran are musibe jurde basair ko ne darorgal a janga tuyi ay laji sa jangi a firi a fensiti ay ay laji mara din itta ay mojjireji di ala wadde di wada won woniri ko labada o kedduda sa jetti darorgal dala wadi ni ay ka fucci tete ma ay ka konni tete ma ay ka hefete ay ka mojjinte ko natata awa hada ne do alquran are basair ko ne darorgal linnas wonande yebe ko sibe jabi darorgal ajanga ta pas ko ila ka futi aka lan ron ka yide ella hukum hanka retitude ajanga ta pas to fira finsita ila ka futi aka lan ron ka yide mojjere hukum hanka wadde hari ala ko wadde ma wasa wadde kum hari kono jaako handa ko wadi
ay wa hudan ko de pewal wa rahmatun ko de yurmende sa janginde e baydi do fo attinto to derga heba pewal ko fiqqinira derga heba yurmende ko fiqqinira derga hada basair hada shifa hada hudan wa hada nur alqur'ana ko de pewal alqur'ana ko de yurmende alqur'ana ko de lekki alqur'ana ko de darogal ko de cellal kono wona linnas wona wonande yimɓe ɓen fo sa jamais li qawmin yuqinun ko nande yimɓe ɓen hoolo Allah waɗe mawlo toon am hasib alladin kasibko ɓeeɗo ijtarahu sayyi'ati wonɓe fakkitade boneji e ɓe sikku an naj'alahum wonde men waɗayɓe kalladina amanu waɗo ɓe gomɗinɓe ɓe wonɓe fakkitade piiji bonɗi waɗa tapasji waɗa nambaraji kawɗe ɓe sikku men waɗayɓe wono gomɗinɓe ɓe gaddarɗa goto werne goto e hune aljannaji gotum darɗe gotum hune hurul ayinɓe goto ɓe sikko ɗum ɓe hayliɗanigal alqur'ana jaabi ɓe sikku ɗum min waɗayɓe kamɓe kalladina ɓen amanu gomni ɓe amilu salat ɓe golle golleli moƴƴi tawa sawa an fatama haya gurdam maɓɓe ɗe wama matum e mayde maɓɓe nde ɓe sikko ɗum sa ama yahkumon boni ko ɓe ñaami ɓe sikki ɗon ko watta wonde bandi e moƴƴo waɗete place goto kefere gomti watte goto fina sina fi kala ay e jurɓe jofa haqqille ɓe darotoɓe fewta e heferaɓe ne kadi heyi ɓeɗo ɗo annasaraɓe ɓeɗo chrétien ɓe kadi ko Allah goto rewde en fof ko hunde wotere ndeg yaadi kamɓe kadi ɓe hoora chrétien ɓe ɓen hoori ni ɓe yeeyi haji sempay ha ɓofa en fof ko hunde wotere ndeg an wi ɗum aya maɓɓe hunde wotere minen maɓɓe nami hunde wotere ndeg oɗa jaɓa sumninede oɗa salo sumninede oɗa jaɓa wurgol baɗɗo capantati oɗa wiya sadi ka o jettan woppino de suumaye BBC Afrique journal wetuno ngal nde ñande ko ya wullitino ko hujja tu ne cherches pas de manceur en Guinée moi de Karim c'est très difficile je cherchais des manceurs tous les dictionnaires je cherchais des manceurs jusqu'au 16 bien jusqu'au 16 mais non désolé mais c'est descend jusqu'au 19 David jonno inna an event on ko Allah wi sa ko ni ma ya ko mona ko be nyaay kala mi dido ka hakkille julbe an nasara ko goto julbe al yahuda ko goto sa ko ni ma ya ko mona ko be nyaay goni ko be sik wa khalaqa Allahu samawati wal ard Allah tagiri leydele den e kamuli di bil haqqi sabi gonga ko andi gol e naya fijudo ma hinda fije do naka fije ko gonga tagira ko sobe ɗum tagira wali tujusa e fiyo yoɓe kullu nafsin kala wonki bima kasabat sabu ko ki faggeti kon won tawa kamɓe la yusula muna ɓe doñetake sabu ɓuytanegol moƴƴi ɗin ma sabu ɓeydanegol bonɗi ɗin gaɗon bon no luttare passé kuntum ka en wata sorude no tuuɗi ka hatten ɗo musidɓe jum en fof mani to ɗen hakkiten أفرأيت إكا أيالي من اتخذ أوجو كتيدو إلهه الله جمكم هواه كويلة تام كويلة تام هو كمية تام هو أجارة كم كدوني الله مكم أيالي أنو نجيل داكو نمينغا وضله الله الله كريم مجنم على علم يدو غندال هونو gandal andugol wonde ni o do ko duwaɗo majjinede Allah hottaki majjinimo wa khatama o fermi o notti ala sam'i e dow kite noppi makko ɗin o nanata gonga wa qalbihi ɓerde makko nden o miijitota ko gonga wa jaala waɗi Allah basari e dogite makko ɗen ghishawatan juddi majjere wiyata gonga ɗiɗon sikka noon fa man yahdi konko wawi fewnude oɗo min badillahi bawa e ko taw ko ka afala tadakkarun ɓe on wajitota ko en foti wajitade wa qalu ɓe dari ɓe inni ma hiya ɗan gurdam wonali illa hayatuna dunya si wona gurdam meɗen aduna namutu hiɗen maaya wona haya hiɗen wuura woɓɓe no jibine woɓɓe no maaya woɓɓe no jibine woɓɓe no maaya ko ni aduna ɗontirta mo wima aduna lannay o fenay mo wima maayete yimmite o fenay woɓɓe no wuura woɓɓe no maaya ko ni woni gurdana o maayo huɗe buna ala en halkude illa dar sowona jamanu ngu ko soni duuɓi jamanu ngu ɗuuɗi ɗo wona sam makko o maaya na goɗɗo ɗen waara ɓe dari ɓe wa malam alanaɓe ɓe daali kay ko ɓe woni min ilmini modde gandal ɓe hotti tum ɓe wowɗi inum ɓe wonani illa yazunnuna so wona hiɓe sikka ɓe tañi kono ɓe feeri
وإذا تتلى سجنغام عليهم إدو مأبه آياتنا آيات أمن بينات بانجنات ما كان لا تتاقو حجتهم دليل مأبه إلا قالوا سونا بويا itu awak ada biar apa ina apa biar apa memang in kuntum salat ke saat ini kau ngam modal makhluk pun sawi memai imitot arti makhluk pun awak di memai de iminti be ada dia am solo kami mai no mene iminti sawawa di pun are ko fenande mai de imitot ta modal makhluk sebenarnya aye jeden no yewte de fi dandal be hebata dalil e hujjai arti sona wi ko awak ade ba biar be men ade Uriya be Allah yuhyikum wurni tayo thumma yumitukum refti o warao thumma yajma'ukum refti o hawtindiro yang ila yaumil qiyamah fate nyalande gangale fop daro de nokku godu ila baba adam ada tage hay sakki taade jibinede en fo men hawtindire nokku godu lara ga fisiki wala ila de nyalande kala sikiti do fina nyalande o tardi dan dere alaka di o are onon taw si Allah tawna ilande nyalande ida way to rade Allah si Allah tawne de judde so may kono ta to Allah si tawne de darga dum don dutta dama o yoy mangal daro to sala don ngal dara ta ko to de ay dara ba fi sikki wala e mayre ko teddu ngali be ben walakin nakunitum akthara nas ko buri yewde be la yala na be Allah sanari man yegi dinge mu fe manji ko na huwede ko atawayna ko buri yewde be dada daro walillahi qawlu dan mulku samawati la makal kamuli ni wal ardi lilini wa yawma taqumu saat enyande dangal dari yawma idin de nyande yaksaru perdai ombe al-mubtiluna bon ma pen taw be kambe golli woko bonne kambe perdai nyande wa tara ayai kulla ummatin kala mofte jasiyatan harahina dikki no goto dum do suratu wongol innitira ko dum wi ngol jasiya ay kala mofte no jikki ko dum fanda jicca gongol do dargal to mande yite jahannama yi heterbe bandi duwabe be natude e magge arande jolkira jolokoje buluji capande jeeni 70,000 chaîne ar ko dum woni jolkira jolokol gotol kala kadi malaika buluji capande jeedo no jogi singe haydi ke yimbe be ka dargal hakke ko nge hawjani be wandi ko surat tabara inni tafuru takadu tamayyiz nge ayde ke nyami ninta tafuru nge luka nge wubbay nge maja nge folto malaika be nge taja jolotoje de nge arbe fokkita nyamu de yimbe be ka dargal ko don kala hula ta ana koppi de nge tata na hore mu jicca na hore na tawa ko ko wayra mi dari heba ande ha tawa ko de mamde maya na wori mum jiccoda ko duwi gol jasiya ko dum woni inditira wa tara ya kullu ummatin kala mafta jasiyatan no jikki kullu ummatin kala mafta tudade no de ila kitabiha fade jam ko talki deftere majji on ka windi don inne al yawma ande non ko jusawno yobete ma ko lati don ko tamalu nay don gol hay mo hen tay fop man me yoba fop me rambo se fop ko to ada dum do kitabu na ko talki amen dinni ka golle mon de ngarestri don yante ko di wawlay alaykum e do mon joni bila ke hore gonga tal ko ndum immo daro do fontano hore mayru do yangana hore mayru were yalla ne kari o wi onde kari yalla ne kari on dari onde kari yalla ne kari o mimi onde kari yalla ne kari e non kal kari bil haq ondu de gonga e mes en vidéo tu ne peux pas contester sa vidéo ara dum ko vidéo woni wona audio sa ko fenade on do ida dum c'est un vidéo ara image ma on no yalta sa fukiti ngalude dum ma ko da al yahude en nasara porto gouvernement ji di wawi wadugol caméra ka kare furji e ka hotelji tabe jodo to kandir biro bi suddo fo no wurbi ton no wurbi hino won ko yeyde lekkele madina ka leydi da wawi wadugol caméra surveillance on nder magasin mo fosi ko jodi kare contrat ma suti ko walla ronkata wawgol wadugol caméra ara suti e ko medalo sama suti ay di wowla wondude hore gonga ha Allah inne on famale inna haribede kunna men ladige nastansihu mede windude ma kuntum konkolat do tamaluna do gorle no tay mede windude fop inono mo metta do an fa amal ladina amanu amma gomdi be wa amilu salat be golli gollel moji tay kambe be ngoja ayunde fa yudkhilum rabbum yawma benadebe fi rahmati ender yurmene makonde dalika wal fawzul mubin don malal manu ngal excellent
kala mallirengal bandi wa amma alladhina kafaru amma beda heferabe be innane mais comment afalam takun elada noki ayati ay yanne tutula alaykum no jangeteno e tawne mon kana fastakbartum mawniti do sali don wa kuntum lati don qawman mujrimina bombe ya babu yo yeddu wala la qalu bala benna kono woni fa tarafu bedam be tegiri to pakati ma be benna deso le kono woni tegiri to pakati ma wa ila gina sibiyama inna wa'dallahi wa fadara lande hakkun ko gonga wa sa'atu dar ngal la rayba fi asikyo ala imudum kaduna sidum wolama ultum inno mana diri menen men andade masako ete dam inna zulmu menen men tankinaki dum illa zannan sona sikke dum menen ko sikke sakka dum men dubi dubi pamana en tout cas do menen me wonal dum mustaqilina holibe on de dal dal hay kono comportement mo gado ka ko bada alam feña na te don yoni sayyi'atu buniji ma bi ko be jolli kon fokta no weji no wali don wa hala bihim dikko e mabbe ma kanu ko be lati bi mudum yastahzi'una hibe yaltu dikko e hore ma ay wagila bi al yawma hande menen kadi nan saakum me yejjitayo kandiri to kama nasitum on yejjitirno don non on kadi le fa yawmikum hada awrugol engal nyallal modon do e bi kadi wa ma'wakum na werde mon de ka yite yo Allah tabaraka wa taala on danbe wa malakum lana min nasirin imorde wallo wo jawna ka yite to na wallo wo nga yite ngenda dalikum ko fawi ondu bi annakum ko sabo on ittakhadtum on jogite ke ayatillahi ay jalla de husuwan jalnori waton de bagay wa gharratkum hodi on ala ayatud dunya gurdang aduna be mi jawa engal be mi borno ngol be mi tambo be mi jomba be o da jombalang hilli don dum be mi soda teren do be mi darma do be mi endo plus hilli don dum hari dum infraction be don sans interdit ka doa karebe de ha do c'est la conséquence non ande ite ke facile l'enfer no ite janna ma ko do yaw to ande waliyad billahi wa tabaraka taala danbe ay wal yawma hande non la yukhrajuna be yaltintake min hakanderi yite go wala umbe onale kadi yustadabuna feletebe kanderi yite don ay ko si Allah arayno haka hori yite ay ono kun wona no hunde ka humuna no maya wadu hunde ka kon hanno wadu hunde ka kon hanno accio hunde ka ay ko si Allah ngati e gil fele rewle giri garabe yuru men de sora joni beakite joni kono goddo alabe tugude nder ko mo be tugata goddo ala mo felde malaika no ngati jandi ay Allah mo yejjiti be kanderi ite ton goddo ala mo felde appela yore ma to woni murad falillahi alhamdu musibe julbe walla tabaraka taala wodani yattore tay jabonde julno be go walla yette ibnu adam ko wertante dum janne me ko walla yette walla rewete rabbi samawati jeydo kamuli di mom wa rabbil ardi jeydo leydi di mom rabbil alamin jeydo windere ni fo ko rabbi di ko julli di e nyuji di e likki di e kulaji di e bolle de e jayde e sosoliji di e nyemeteje de jeydo dum o je yettore wala kibriya kanko tu wodani mawnintinare ho toron na gol piya berde woda wiya ana walla tu wodani do o yejiti kuma dan do me ko ngin si je vais présenter comme candidat pour be pour taper berde me bande nyande won si je veux bande nyande mawnintinare ko walla wala kibriya on ya George Bush mo fida padal plein discours wala kibriya Allah ko mawni tino tawi am tino de tapete wala pahali la fala to de walli mo ma jippi tina hore ma di e do mo to ne tena fi samaka kamule wala de kale saya no haya teore le ndi fe don na ka ore le di Allah dari da don na ka le kam wala wanda wa mawni tina do ada yang kadi ko agor ko to man kadi bañi way mamta kon non ko ne budaya da madama yo ale ore ni sorta ke lego e ada da kamera patu mamako ata moni tinado on fami ka o wala sistem ko ni teddo do an hakim kam ko ni yude nyawre makko den tamma bi aunihi tabaraka wa taala tafsir suratul jasiyah
yurmede Allah en tippini tafsir suratul jasiya are ko suratul aqaf marde jettoygol si en juuli suumaye on ɗe fermude ila hannde fi qiyamul layli on woɓɓe kadi ko yeeyanayɓe feeto fi juldere awa hay so tawina yeeyano feeto fi juldere arayɓe ɓen soodugol e yeeyugol feeto juldere ara yette baaɓe goo no ɗiɗi hakkundeji maɓɓe ton aray ɓen ko wujjayɓe bete hayso ko yeeyata kon marsata fi feeto kono awa no lanni yontiri jooɗo aynata feeto ngon naɓo awa طيب كاد قيام الليل نرودي نور أري إنفرمي درس عن بإذن الله تبارك وتعالى ko جزء جوي لutani en ɗo e nas ko ɗon hijiɓe sappo ko ɗo lutani en ɗo e nas are ko suratul ahqaf ko ɗo woni fuɗɗitoytoɗe bisimillah tenen ñande jeeɗiɗi juldaɓe ma tenen ñande sappo e nayi juldaɓe ko tawoyde o inchallah tabaraka wa taala ko ɗon das men wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad surnen ɗo kadi bismillahirrahmanirrahim ka afdari kabulukul maram afwan babul luqta dambugal yewtaygal en fi huccugol wiɗen wo an iyad bun himar yettama e oɗo radiyallahu taala anhu yo Allah tabaraka wa taala on welemo qala maki qala rasulullah sallam nelaɗo Allah maki man wajada luqtatan kala tawɗo ko yani kala tawɗo ko hoccete fal yushhidu yo seedintinda way adilin jomiraɓe ɗumɗaɗi areɗo tawi koko jandi on tawtude aray mi waɗi on seede tawi ɗum ɗo nan ɗo hoccu mi yeynita ha ka mi jomum woma mi fewjana gasete fewinirade kono mi heccata ɗum ɗo waɗa seede wonɗa waɗirde seede o jikketa tawara ko yette bajo jeeyoyi ɗum tawa toon a $100 o daroyoyna kanko ko $1000 won nder ton fashiru seedintini wal yafas yo on tigi hunño kadi ifasa ha sifa mum on moƴƴa wanda ko pi hum boɗe hum ko gunil ko sakori saku o ɓoyi ko saku de voyage o ɓoyi ko saku bambeteɗo o ɓoyi ko porte fal yafam yontigi ujo alego yontigi mani to ifasa ha sifa mum on en hojjay goy ɓaynon en hojjay no hanɗe hoccirde no ko ɗum sharia woni e yeetade wawi ka ha e saku mum kon sifa mum on e saku mum kon yo hunjo ɗum tumma la yaktum refti taw suud hocca wa tum waɗani ɗon ko yedde baajo ay hujjey noon suuyi hocca tum waɗani so hocci o tambo flagrame hocci annduɗo ko kañum yeeyi o yo aro sifo koni nder ga komi joni tem si ɗum wopinde ade mi yenitita ko islam weeni noon ha ka hitande timmi wosi hitande timmi mi yi'ade jommum mi warrayno mo gasa kawaɗoɓe flagram wala yughayib wota o wirnu wota o suuɗu wota o wirnu ko gotum fa in jaa rabbu ha si jommum aruɗe sifi ha anda modi ko oɗo woni jommum e nele haray fa huwa ahaqqu bi wanda kadi waɗugol condition wonno ɓay ko $1000 so jontimat ko jeɗo ko haala waldayi ɗum kadi ko ya ƴettu jonnitamo mehilata hande kadi ko hoccuɗa kon wontanama dewa wa illa si wona ɗum yani so jommum haali o waray ɗumɗo haalillahi wonti jawdi Allah aray wonti jawdi Allah masalan ko wiyete comme baytul mali aɗa goye banque islamique sono woɗuno haray ko ya ƴettu naɓa ton si bureau wano saudi kamɓe ɓe mari bureau ji ko hoccaka naɓete haray ko ya naɓu toon imamum desidata ɓolmum waɗde ko l'école ɗi darnirte ka ko juulirɗe ka ko forage yasete ka ko maro sodete naɓanemi en tout cas ila ɗo woni jawdi Allah man yacha yuti kanko Allah yi hokkande man yacha mo yiɗi hokkude Allah noon hokkiti ko lil fuqarai wal masakin ha ka hatti ɗon ko ɓen jeeytata ko ɓen Allah hokki ila ɗo wonti jawdi Allah haray ko goɗɗo e ɓeeɗo so tawi ɗa jeeya goɗɗo e ɓeeɗo jeetato haray ɗa wawi senditande hoore ma e ɗimmoɓe maɓe yani ɓe yerodirɗa ɓen ñaamo rawahu ahmad wa imam ahmad fille hadis o walla arbate enayi o ɓen illa termisi wona termisi kanko tawaka wa sahahu selin o ibnu husaima wa ibnu jarud wa ibnu hibban wa an abdourahman ƴettama abdourahman bun usman al yatim al taymi radiallahu taala anhu anna nabiya wonde annabaji Allah sallallahu alaihi wasallam naha ɓe haɗi an luɓutatil hajji hoccugol hajjiyankejo mo hormini ke hoccata hoccugol aren harmanimo kon a hoccata rawahu muslim
وعن المقدام بن معد يقرب رضي الله تعالى عنه قال وماك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ماك على فام لا يحل دغتاك ذو ناب جوميرا دum pedali di jomira dum ñiije ngatirayde de mina siba yimmorde buutoji din ka burure wala al himarul ahli wona babbi wadde teedi din wala logotatu wona ko futti ko hojjate ko min malin immorde jawdi mo ahadin ahodani illa an yastaghniya anha sona o aldina fim yani ko fanda mo ahadin ko aden ahoda yani heferaɓe haldida ɓen on haɓata men haɓata ara jawdi ndin kon ko hoccaɗe ɗiɓiji wiyaɗi ɗo fof o iwi e juuɗe julɗo ɓen daganta ko ɓe illa an yastaghniya anha sona o yondinora tum fimo kon wiyete yondinora fimo yani masalan o hocca gotel e ɗum ɗo taw wata wurude e ɓaawo ɗum ɗo ila ɗo heɓiɗa ma ila ɗa heɓiɗa haray o yondinoray ɗum ɗon o yonitora ɗum ɗon e mbele ɓundu mum ne on ɗon hande kadi o yahoran mais wigol jogol ɗo fof ɗon aray ɗum ɗon ko ɗum fanda daganta komo rawa abou dawuda ko imam abi dawuda ko filde hadis o aray ɗo kadi en surni kitable babul lokuta dambogal yewtengal ngal fi hoccugol babul lokol maram aray ɗo kadi ñande udditoyɗen bisimillahi ko babul faraid dambogal yewtengal en fi ndondiji ɗin ko wiyete al faraid aray wona dars allahumma inna nastaghithuka bi ghayrik allah meɗen faabinorama ya allahu ya rahman min marama min faabinorta si wona an min marama min wullata si wona an min marama min ɗaɗɗirta ballal si wona an allah min torkema yaafo min bakkato yamen ni allah jaɓan men ndewe ko min wonma rewde kon allah jaabinan min du'aji ko min wonma torade kon allah sellin min sellinanamen ɓe ɓureji amen ni allah yaafo min bakkatuji amen komin tewi e komin suuɗi komin feññini e komin suuɗi komin tewi e komin falji allah yaafo min bakkatuji amen ni konngol majji e kuugal majji yaafoɗa mawɓe amen ɓe allah fewnan min durriyaji amen ɗi waɗanamen ɓe ɓurrata awi waɗaɓe nafayɓe men aduna e lahara waɗaɓe jaɓuɓe wonde ley koyɗe amen allah fewnan min durriyaji amen ɗi jokkinaɓe ko yiɗuɗa yarliɗa jokkinaɓe ko nafata ɓe nafa men aduna e lahara ya rabbal alamin waɗo ɓe ɓureji amen ɗin jaɓuɗi ɗoftade men wonɗi ley koyɗe amen waɗo men menen kadi yurminayɓe ɓe ɓureji amen ɗin waɗo men gaynanayɓe ɓe ɓureji amen ɗin allahu ya allah ñawliɓe no e amen allah okkoroɓe koɓe yoɓira allah okkoroɓe koɓe yoɓirara ɓe wintaki ɓe ɓintaki ɓe dogani ɓe acci ɓe ɓureji maɓɓe yawmo jibol muɗa taw allah no e amen nawnuɓe allah sellinɓe no e amen nawniraɓe allah sellinanɓe yawmo jibol muɗa taw ya allah ya rabbal alamin no e amen sattiraɓe allah hoynanɓe ya rabbal alamin anta alghani ka woni alluɗo ittuka ngaluma ittuka magasenji maɗa okkoramen jawle ko lellantamen lallantamen aduna ilahara ya rabbal alamin allah okkor men komin ñaama okkoramen ko ñamanamen dandamen ko ñamatamen yamo jibol muɗo taro yo allahu on okkor en ko ñaamen okkor en ko ñamanayen o danda en ko ñamata allah danɗen bone ayɓe meɗen ɓen ɓe annduɗen ko ayɓe men eɓen anda ko ayɓe eɓen anda ko ayɓe allah أعدائنا اللهم انصرنا على أعدائنا اللهم اجعلنا فوق رؤوسهم اللهم أعنا عليهم ولا تعينهم علينا اللهم اجعلهم تحت أقدامنا يا رب العالمين اللهم ضيف قوتهم وزق بين قلوبهم الله وات من هوري أيب أمين بين الله وات أيب أمين بين ليكو أمين الله تبر أمين بين هوري ما بين الله فولي من هوري ما بين بين عندك أيب أمين بين عندك أيب أمين الله يسمع من الله دارنا يا فهم بكر يا من سلم من فيهم يا مجيب المضطر الله ريسي من الله علم يا رب العالمين يا الله هبين صلاة ميدين دين هكيل يا الله هبين برد ميدين دين إيمان يقولون الله يا الله هبين سوكي ميدين دين جولة يا الله هبين دي ميدين دين القرآن يا الله هبين بالي ميدين دين شلا يا مجيب المضطر إن فوق بموري ميد الله دانرين بني لامو فيوني تيمو يا الله دانرين بني لامو يا الله دانرين بني بانديون يا الله دانرين بني كلا كوبونيكم يا الله كوري مجيء كلا كوبونيكم يا الله كوري مجيء لامو فيوني تيمو يا الله دانرين بني مكو يا الله يا مجيب المضطر يا رب العالمين البلاء كوني لا ده كوني لدي كم يا الله دانرين يا الله هيسينه كون دي يدكم يا الله مارسي يا الله أكبر مارس يا الله أكبر مارس يا الله أكبر مارس تركي الله عندي كمارين فو يا الله إتيني فالي جدادي يكون ده يا الله أكبر الله ما قدي أنا وايجنا الله ما قدي أنا ديوننا الله ما قدي أنا وايجنا الله ما قدي أنا ديوننا يا رب العالمين اللهم يسر لنا
أمورنا كلها ولا تؤثر علينا. اللهم يا فتاح يا رزاق افتح لنا أبواب رزقك ورحمتك. اللهم ربنا زدنا علما نافعا يا عليم. اللهم ربنا زدنا علما نافعا يا عليم. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم يسر لنا أمورنا كلها ولا تؤثر علينا. اللهم يسر لنا ولا تؤثر علينا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. الله اللي ينفر بقول دارس يا الله اللي ينفر بقول دارس هرقي بيدي بك دين من إك جودي من إك نبر من إك دوال من يا رب العالمين. يا الله نبي يسوع أبدا يا الله نبي يسوع أبدا يا الله وين فوق الفوق يا الله وين فوق الفوق يا الله أكبر يقولي وكلارك وكلي دين يا الله يا فوق يقولي كون نتوبه يا الله هيسين يقولي كوريني دين كون يا الله يورمين عن إله يا الله هيسين الله يا الله كأول كأول لتوبرنين يا مجيب المتركان كأول إني عبد الرحمن بن عوف الله يتدون الإنام من جول كل الله يا مالك الملوك كان كل من ذو القرنين كان كل من النبي سليمان عليه الصلاة والسلام يتدون من نام ليدي لجنة كم فلوتاكو يتدون من نام ليدي لجنة ليدي جنة بيساو ليدي جام ليدي ليبيريا ليدي سراليون ليدي سنغال ليدي مالي يتدون من نام كم فلوتاكو يا مالك الملوك يا مالك الملوك يا الله يا شافي كاود كسلني النبي أيوب إنتو كجلل كسلني النبي أيوب سلنا من بيموري يعني يدوريا يعني الله nyawdu men yabbuli kene yankoji e gundo yankoji Allah nyawdu men nyabbeli di men andi film e di men anda film Allah nyawdu men ko suudi e ko feewi ya rabbal alamin Allahumma ya hadi ko woni fewno men fewni dami e jurriyaji amen ala siratal mustaqim e hore lawol mangol yidda yarida ko ma defal jannata ma abira yalla naade al janna ya rabbal alamin ray hisabi kala santina be jide men ya Allah hoyna mo kala ko wori Allah no wodi toribe men du'a ya Allah ida andi ko hombo ko tori men du'a ko be tori ko okkorbe Allah andi be yottini ko be deli men ko ida andi ko be tori okkorbe ida andi ko be ani dando be ida andi ko be woni dando be ida andi ko faale on be wondi okkorbe ida andi ko haji jondum be nan tambe ya Allah ya antal qaribun mujib awoni batti do namo do awoni ko jaabi ya mujibun Allah mi sikki ko men jaabi nante be do abu wasbi do be ari kan Allah ka be wañi men don yaltintin ben kam mo toni ton wad men jaabi nante be do Allahumma ajib lana Allah jaabi nan men do aji ko men woni toronade hore am jaabi nan men toraji ko men woni toronade yurbe e tibe be jaabi nan men e tibe men toronade ko ya Allah akori men jawne e gande e jurriya wadam men barki suuda dum e guddi aybe be okor men ko hedditi ko men hebali ko anta Allahu a'lam ida andi ko dum heddi men hebali ko na folondirede fi mum ko na folondirede fi mum e der leydi lagine bad e der leydi Afrique de l'Ouest bad e der leydi Afrique fo Allah okor men dum don kadi no dewre ka okori men jawde okori men durriya Allah okor men dum don kadi wattida namen e hore dum da wada namen barki Allah wallu men e hore aybe amen be Allah fuli men e hore aybe amen be kala kamen woniri e aduna Allah wat men yimbe alqur'ana Allah me den accoto de golleli amen men ngara men janga alqur'ana e sunna nyande o Allah wadu men yimbe alqur'ana e sunna Allah wada alqur'ana e sunna tefanay di men aduna ilaha Allah wada alqur'ana e sunna ittay di men wulaka kabo Allah wada alqur'ana e sunna tefanay di men gadarga Allah wada alqur'ana e sunna lumbinay di men kasira Allah wada alqur'ana e sunna ndaygina nay di men kabruji amen di bumbina nay di men kabruji amen di yenya nay di men kabruji amen di Allah wada alqur'ana e sunna jinga nay di men aduna ilaha ya mujibul mutawi ya rabbal alamin ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فانك لا تقضي ولا يقضى عليك وانه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعالى لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما اعطيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب اليك لا ملجا ولا ملتجا منك الا اليك برحمتك يا رب العالمين اللهم استجب دعاءنا انك انت السميع العليم وانك انت القريب المجيب انما امره اذا اراد شيئا يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
siapa yang? Dua pemain dua. Dua pemain dua. Sebuah Italia. Mana sah? Tahu. Allah mutafi ya ayun. Allah barakah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama di Bunda Sivri di Roko Andre Tikalawal ke Saldo. Hari kondo be ko tiro wadang hura ke Islam. Hari jenno fi dongan di be karmo ko be wadan ben di ko be do makete Ustaz Abdullahi Kala ko be do bete Ustaz Abdullahi Kala Jallo. Hari dongan di be wadan defte dude do tafsir hala pelar. Hay non joni hatun jinnoɓe majje wowan o Qur'anul Karim ɗo mo yiɗen ɗo hiɓe waɗani mo tafsir timmo ɗo e waɗani nifsi wodi sura su onno kay page e de defte nde ɗum ɗo Bulughul Maram e ko wona ɗe ɗo defte ko yata noga e ko fayi ɓe waɗani en ɗo sharhu e haala plar haray hatun jimɓe muɗum o e ɓe wawi na contact nan e ni ɗum boyi dow hiɗo ɗo sanne funita no sibude on ɗo Andirat. sam weŋi kewto watu man kelanda nawa haray joni hato jimɓe muɗoɓe waylan contact joni men oɗo ɓe wawa hen dagolde ko ɓawi wonde o adno e plus 224 624 22 25 78 hato jinnayi ɓe muɗo ɓe wawi dare ka WhatsApp maka imo maɗon ka Telegram en plus 224 624 22 25 78 hay ko ɗon entrade. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.